nelaɗo makko mo jami kisi ñiɗɗe tabidɗi ngoni mum ala to yano artiɗo wonno teɗen tawi ɗo e nder Madina Gounass hande hefte ko ñalawma aljuma battidiɗo jellogu koor kay heewi waɗede reftal Qur'anil Karim kono kadi pulariyankoɓe ne guittana hen gueɗal ina tawtore hande o kadi jiiɓe gaari teɓe mbaɗi hen kadi baɗal baɗgal fayida ahusen ngel jiiɗon jencude holno heɓude ko yettoral ndiɗon jencude eɗen mbawi wiide wona hande no fuɗɗi eɗen mbawi wiide ndiɗon jencude heɓori ko gila Sénégal heɓani indépendance sabu ko gila nden fuɗɗi Amadou Hampâté Bâ nde windi a wajjata ɗemgal Pulaar o ari o yirlin ɗumen e anduɓe hewɓe kono ɓe kollitimo ko alay saago mo yaha o yiide e ceerno men mawɗo hono ceerno mo Seydou mo radiallahu taala an e nder hen noon ko ari ɗo ko o haalan ɗum ceerno wimo aha kono yontani inchallahu taala momi arde man yehi noon haaɓe pottitoye Côte d'Ivoire e on saaha Amadou Hampâté Bâ artiranimo haala ka e wiyama e konngol wonde o yaltinino hay kayit mo Amadou Hampâté Bâ winduno awajata Pulaar o holli ɗum ngel ɗon kayit o wi ɗum aha mi sakkiti mi yamiri sabu mbiɗa jogui janggoɓe mbiɗa jogui ko jangate wadde nden ɗum ɗon o semmini wonde Pulaar o no foti janggede sabu so semminani ɗum ene gasa tawanno ha hande ne tolni ɗum waɗi noon nde ceerno men wirni ceerno men Amadou Tidiane Badji Khalifa joɗiɗo hande o ko yettere Allah kankone o waɗi hen dawal timmugal sabu nde saaha goto yontiɗo Pulaar o ne foti janggede kanko noddi hono ceerno Amadou Samba Ba o juɓɓini ɗumen e nder dental ngal taw on ari waynade pour yidde ɗannade Côte d'Ivoire o wima haaju dental ngal e haaju ma so ardi holen ko ƴettata on wi ko haaju dental ngal so ari ko ɗum ƴettami o wadde noon jinmi ko gara jaaha jangganoya dental ngal Pulaar sa arti janggina e dental ngal e nder hen o yeehi o jamoyito Mauritanie te ceerno windata lettuji o yahata o yomnatamo to Ndar ha to Dakar o janggi dendagal ko jangatino e ɗeɗon kala kadi ɓe o ari jogoto ko coftal wiyede khalifa Madina Gounass kitti neɗɗo yo ar jangga Pulaar ɗum ko hunde mawde e nder hen Allah waɗi o arti o woni ɗo omo janggi eɗen gandi wonɓe o janggini hande puɗɗi mawnude seeɗa kono enen nde ɗo haralde nde immi goomu jangde 2004 Allah waɗi eɗen jokkodiri e ceerno Mahamadou Djalaluddin mo ganduɗa kañum ene teskini e nder Pulaar e nder Madina Gounass sabu natirɗo hen kiram yiide diineji goɗɗi ene gara ene daha ɓiɓɓe leñol ngol ene jogori nawtude ɗumen e diineji goɗɗi sababu tawa ko bindi ndewɗi mum koye ɗemgal Pulaar o wi ko haɗi enen ne wadde ken julɓe l'islamiyankoɓe ko haɗi en windude l'islam o e ɗemgal Pulaar lamgal jangginde ɗum ɓesgu o woto woɓɓe jangginde ɗum ɓesguji meɗen ɓen komta ɗumen ɓe nawa ɗumen tawa enen poti guite eɗen daara wadde nden ɗum ɗon kadi kankone ceerno Mamadou Djalaluddin wadde o roni jinnaɓe makko ɓe e on fan caggal mum goomu jangde o nde ari nde kañum ɓaggue e makko ngam walliddemo sabu ɓe jeeyama e walli ha o hokkiɓe ɗerewol gotol wiye ɗerewol cafal waɗama hen jayde wotere o waddinoɓe jayde wotere witede beetawe nden kadi waɗama hen ɗerewol gotol e nder hen golle ɗe soko Allah ɗe dewi lawol no fewi waɗadude Pulaar to adana ɗo satti no muusino kono won noon saɗa jooɗe gonga aɗa tiiɗi ko mbatta ko battane foof yimɓe pamande wonde an ko gonɗa e dow mum ko ɗum waɗi noon tuggi 2004 ha 2008 ha 2010 ha 2012 foof ene jangge ha 2014 so ƴeewi waɗiɗo dawal hunde nde wone immitinede ngam ƴewde dawal juɓɓudi ndi ganduɗa taw ko ndeguimi mbanni fayida tawa yimɓeɓe ene mbawa janggude jangde nde ene rewa lawol saɗa en mbaɗi ndewmi tigui ha oɗo saaha to jarten ɗo eɗen mbawi andude holko programme jangde o yarata kadi hol tippude hol kuccam ɗam jogui ɗon o saaha yen mbaɗ deftere nde waɗama heddi ko nde loowe deftere nde wiyete ko nanagal noon ko deftere fuɗɗorde Pulaar nde Madina Gounass windi nden deftere noon jogori janggirede e duɗe men Pulaar ɗe par ce que dawal ngal ne hokka fodde duuɓi 6 ko winda ko foti janggede e nder duuɓi 6 ene hen to banggue Qur'an o ene hen to banggue cellal ene hen gueɗe kewɗe naftoje ene mbaɗa ene loowa e nder jangde nde wadde ɗi jangde nde to banggue faggudu kadi ma ete janggede hen holno faggorto si
surtout ma hannde eɗen nganndi gaynaka waɗi moderne aɗa wawi aynude e galle ma tawa ɗum goɗɗo espace o yaajani kono mbawa yencide hen ko waɗi fayida ɗum fof ma ete waɗede hen e ɗum ɗo fof jogade oɗo programme yuɓɓude e jogade kuccam ene moƴƴi kadi jangde nde beɗa ko jangde yarlitare tan no sifa hanconi walla ndiɗo juɓɓudi e oɗo programme keso wonko tambi ɗum to banggue cokorede a jarama eyyi aɗa andi wonko tambi ɗum ko goomu o meeɗino jokkodirde Abdoulaye Wade oɗo saaha en jii Abdoulaye no huccite wuro ngo kadi o hucciti kadi tambiɗo yoga e golle ɗe gollodirten to banggue radio men ayaw men Daga TV hono Alaji Abou Ndiaye Allah waɗi kadi ko on joɗanimo ɗo e Madina Gounass ko yeru sabu ko ɗum o jangi ha woni ko woni kasi ko jangginowo ɗemgal Pulaar ko janggude ɗemgal Pulaar ko hen kadi o rewi haw woni jayniyanke keftinaɗo ɗo e Madina Gounass kadi o rutti kadi Allah halfinimo haw wawi darade ha wallodire seram ɓe ha saktirde dariɗo e Madina Gounass en ɗon noon e cifra ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa darde mum ene mantini nin no fewi ko yettere Allah waɗi caggal mum caggal nde saktirde daari en jii karallagal ngal o waɗi o wallodiri dendal ngal ha mbawi wadde ayaw Daga TV hande woni yeɓe partout sa ƴeewi kadi ne waɗa jikke yakare ma ɗum ɓuuri ɗon tawa jomum rewi koye ɗemgal Pulaar wadde en paami deke ɗemgal maɗa ngal muñɗa ngal sa janguiri ngal ɓurta wawde jogade no janggo e ɗemgal jannal deke mbaɗanɗa to duuɓi 5 ko sa waɗino e ɗemgal ma aɗa wawi waɗ ɗum lebbi 5 joni sen garti en banggue ngalu kufgu ɗum ngal kufgu ɗum ngo noon ko e makko mbawɗen rewde mbaɗɗen ɗaɓɓade e hollude mo jangde Pulaar nde enen jiiɗi ballitande kanko Abdoulaye Wade o wawa wallidde dental ngal beela wawa jangguinde jangde nde rewa lawol tawa jomum ne jogui ngal ko ganduɗa ene duusa ɗum ha wawa jangguinde nde tawno joom galle so woppani jogade caɗele dépense so wi omo daro omo jangguina omo jogui probléme galle ne gasa tawa jangguino o wawata famade Allah waɗi noon kolliti en eɓe duusa en fodde hitande kala ko potaten sohlude dendagal kaɓirɗe men en jobdi jangguinoɓe en jobdi huufoɓe jangde ɓe eɓe jogani en ɗum wona ha addoye ala ko eɓe jogui kala nde yonti en jogui hufɓe mum so lewru ma yeehi kamɓe noddata jomumen goto foof yoɓe haqqe mum ha timma wadde firti ala hen ko jogori ngakkude wadde mbiyen foti dawal holno foti ko peddiro dusde on e pellel dusde men ko hitande wotere taw yewdel so tawi rewi lawol yewdel so tawi rewi lawol so rewi lawol en ɗamina ko jokkata jidde makko e Madina Gounass kadi mo joƴƴini ɗo hono Alaji Abou Ndiaye eɗen gandi darde mum e wuuro ngo soko sago mum ko hay goto e meɗen enen foof ko goto e men foof tawa ne jogui to jaggi hanki witino holko janggi Pulaar ngal dawal yawtama hande en jii hital ujunaji ɗiɗi e jeenayyi gonga jangguinir Ceerno Yamata Tidiane Ba Khalifa tedduɗo o wiɓe nde Pulaar fuɗɗotono janggue nde ɓe cikkanno ko caka gajate kono gandi diine ala caka e ɗum ɗo hande o beele ɗo wawi waɗande min tonggol hol jencude nde jangde Pulaar nde rokkiɓe so nguuron so ƴeewi to banggue nden wiyeteno to banggue hôpital uji ɗi ko dillata hen tan ko meɗɗo yiide bindol français en jii noon hande o relais ji kewɗi ɓe janggani ɗi bindol français relais ji batti ƴettede taw ene jiiya bindol Pulaar ene mbawi windude e tarde tawa ɓe gimmi koye duuɗe he ɓe ƴette ɓe gona relais ji e nder leeɗe wona eɓe jaaha hen eɓe liggo eɓe garta e hôpital uji ɗi en jii kadi hande o ɓe mbawi wadde pelle kewɗe ɗe ganduɗa jomum en mbaɗa GIE ji ene liggo yoga e ligguiyaji ene jencina en jii kadi to banggue chambre de métier o e hoore mum ɓe o liggodirta ɓe feccere hen ne jiiya ɗemgal Pulaar ngal taw kadi janggi koye duuɗe he pewno camune e gueɗe mbaɗe hono noon firti Pulaar o inchallahu taala heddi kay ko gaynaka moderne ɗen kalɗen ka kan kadi woodi fuɗɗiɓe wadde ɗum saabu mi teskima ɗum woni fedde ASET ɓe keblino ɗo yoga e rewɓe holno neɗɗo wawata nihirde guertoɗe e nder galle mum woni ɓoccinoje ɗe woni guertoɗe ñametede taw hebloji koye Pulaar waɗa taw hebloji ɗi koye Pulaar waɗa jomum heblo e muɗum wawa yaade e galle muɗum keeɓa espace tokos mbaɗa hen daña ko jencuɗi banni fayida wona a walliti joom galle ma ay ɗum ko fayida mawɗo a jarama joni
ko pulaar kono ko tawhid o haalata ɗum ne kadi holno jiiruɗa oɗo beetawe hannde oɗo belti mo ganduɗa refti ko tawhid goɗɗo refti kadi ko damal koor goɗɗo refti ko damal yaade languru e kadi koye yeeso ceerno Oumar Ceerno kadi e jangi ko ɗum ɗo arti hen gol ɗum ɗo holko ɗum wawi battinoyde jawdi banggue ɗemgal pulaar timmade ɗo faade yeeso andi khalifa o rokki yew e yimɓe yo paam neɗɗo wawa ɓamtade ga o anda neɗɗo a wawa ɓamtade anda ko ma ganda hoore ma ganda ko poɗɗa wadde sa andi ko poɗɗa wadde koye on saaha kuccana golle ɗum waɗi noon ko yettere Allah e hollirde e famminde e tindinde e rendo ngo yoɓe gandu ɗemgal maɓɓe ngal Allah rokkirani ɓe ngal tan yoɓe joñgal eɓe comoyo yoɓe jiggoyo ɗemɗe janane aɗa wawi jiggoyade ɗemɗe janane sababude won gandal comi ngal toon ngam gartira ɗum pula ɗum mbatta ɗum e ɗemgal ma beele ɗemgal ma ngal wawa wurde ngal heddo saabu ñande ɗemgal ma ngal maayi foof ana jeeyata e maayi saabu a nattat wodde sa natti wodde gontoyta ko goɗɗum sa wonti goɗɗum heɓata ɗum woni saabu a jeeyata hen ɗum waɗi noon o fammini en ɗum ɗum waɗi ɓeeɗo reftotoɓe e nder konngol makko bon won ɗo wi tawde pulaar o ko kanko jangguirten diine o ɗum ɗo wonko yiɗi haalde kanko jangguirten diine o saabu sa janggi arab an oɓe mo janginta arab o nanata ko pulaar joni a firtanani mo e pulaar holno faami wadde alay saago sa wi e o qaala rasulullahi kay a wiyata wonde nelaɗo Allah wi artirma e nelaɗo Allah wi beela haw faama sa heeɓi o qaala rasulullahi tan a haaɗi ɗon beele ma kanko on ka mbiɗa o qaala rasulullahi o anda ko woni qaala rasulullahi beele mo faama ko woni so faami jiɗɗa wiide so tawi jomum wi koye ɗemgal gongal janggata ko laabi ɗiɗi janggat ɗemgal ngal kono kadi janggine firo ngo kadi e ɗemgal pulaar o farilla men janngude Qur'an o farilla ɗum wona weli metti ala ko weli metti kay wona yo wele tan aɗa jangga Qur'an ko yamirore Allah sellude ko yo janggu Qur'an ha sell par ce que ɗum julde tan ga wona coɗol ga o ko coɗol ha paamani haqiqa tigi tigi ƴiyal ngal nden liman ma billahi o wawata heɓidade tigi tigi an ko gonɗa e dow mum ko mbawa ñibde hen ganda diine mon kadi ɓuuri hen hawnade foof en jii pulaariyankoɓe eɓe jogii heɓinogol koɓe mbaɗata ko e nder ngoɗo refto sa yi noɓe deftori ni a tawat tan ɗum ɗo koɓe jangginaɓe ɗum ɓe kaalisni haala ka wawi regade ni ɗum ɗo holno kebde holno cuɓori ɗon ɓeeɗo e nder duɗe aɗa andi janggo pulaar mo heɓi fattange mawɗo holɗum andi so tawi yimɓe fof jooɗima ene jangga an ceernajo a darima yeeso karallagal ngal kollirtango tongal kanko woni koye janngude karallagal ngal ha mbawɗa tudde winde nde yewtere mbaddata e mabɓe ha mbawɗa tudde winde nde an ceernajo a jippito haɓota e mabɓe beele mbawon yewtude kono sa towi ha ɓuuriɓe ɓe kulete ɓe mbawata soccodirde ma yoga e namde e jaabuwuji ha haqqillaji ɗi ɓuddito an noon jannginowo pulaar o a soccodirɗe maɓe jippina hoore ma ha ɓotodira e mabɓe wonata ko kon yewtidiɓe ɗum waɗi pulaar no jogui ɗon gueɗal manngal wawde famminde e nder hen kanko on suka o kadi mo jogui gueɗal kadi artude dartowo to gonɗa ɗo yaha ngara o arta to gonɗo daariɗa aɗa janguinɗo o arta o daro nden darde wona e janngude no jangguiniranoɗa ni omo janggini heddiɓe o waɗa gollal ma puɗɗiɗo janguinde guila ne jangga on sa darnimo yeeso yimɓe a wimo yo haala ko jangguno ko o haalante haalaɓe wadde wayi noon kadi nafoore feeñen jangde pulaar hanki e jangde pulaar hanki sa waɗi ɓeti holko serndi ɗum ani neɗɗo foti yaade kono ɓamto kono mbiɗa yaha mbiɗa rutto caggal so ɓoyi wiyete ko resti majji ɓuuri anani so tawi noon aɗa waɗa hunde ñande foof gandal ne ɓeydo ñande foof aɗa yiɗi ɗum peeje ñande foof aɗa ɓeydo jogana ɗum pellita nane a haali to banggue duuso wonde Allah jabla e walle e gardagol Abou Ndiaye gardiɗo fondation Ceerno Walla Ndiaye pili heɓe duusa goomu jangde e duuso ngo a haali dawangal ko hitande beele ɗe mbawi andude duɗe ɗe nodi poti duɗe ɗe ɓe duusata ɗe walla duɗe jogade oɗo saaha duɗe jogade oɗo saaha duuseteɗe ɗe ko ɗe jeenayi kono ene ɗaminama jokku adan ɗum jokkude ko ene ɗamina inchallahu taala ƴewdel mbinoɗen
so hitande timmi so ɓetama tawama de ɓe waɗi jencuɗi mbanni fayida wadde wonko sohla goɗɗum kamɓe ɓe pari pour wallude Madina Gounass. en jii jencude janngude ɗemngal muɗum meeñima nafoore wonde heen ɓe heɓnata neɗɗo e gandal to laamu ɗi jii ɗum haɗi ɓe naatno e nder duɗe ɗe e kolaji beele ɓe mbatta janngude ɗemɗe mumen. aɗa andi enen tambini en ko yimɓe men yahoɓe nattoɓe e nder maɓɓe e banggue duɗe français de so yeehi ha janggoyi hen ha woni e nder gouvernement toujours kutotoɗa ko ɗemngal français ɗemngal ɗeɓata ko nuskinde ɗemngal ma ngal jeeyaɗangal kono so woni no dendagal kaalowo ɗemngal pular saɗa golla e nder gollal ma ngal a hollira an ɗemngal ma ɓuranma kala hunde saabu Allah nelma koye ɗemngal ma aɗa hollira ko Allah nelma e ɗemngal ma ngal kada hutto ɗemngal ma ngal teddugal tawanno hande Sénégal ene famɗi hande université mo natta taw wona pular woni hen ɓuuri hen honade wadde ne firti yimɓe ɗeɓata ko ɗebde ustude koye mumen haaɓe jejjita koye mabɓe so tawino ɓe jejjitano koye mabɓe dendagal eɗen gandi Sénégal johli mum ɗi e fodde région ngaji sappo e nayyi ɗi enen gandi kala hen région ko ɗemngal pular ɓuuri hen hewde wadde mbiyen Sénégal majorité o ɗemngal pular kono pecci ɗum mbaɗi ɗumen kindi kindi ɗum addani en caɗele. eyyi ɗum noon Hussein Guiɗa jarama o wonno ko yewtere ko faati e janggitagol oɗo batu mo ganduɗa waɗi hande to banggue refta oɗo pular kono refta Alqouranil Karim no min jetti min jarima en dokkodiri kadi aadi saahaji goɗɗi so hawre joomiraɗo en jetti musidɗo o noon Sira Diallo mo ganduɗa kañum nangui karallagal ngal